barke ceerno men e seereɓe muɗum. Eɗen ñaagi Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah hebbin hono muɗum. Eyi, ɗum ɗo ko e dewal Allah jeyaa. Eyi, ko e bannge l'islam jeyaa. Eyi, ko golle l'islam ko heen ngonɗen. Eyi, ɗum noon ɓayri ko l'islam, en mbaɗiraani ɗum hay huunde so wonaa haa ndewren ɗum Allah, mbaɗen ɗum hadiyya Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kala ko woni heen e moƴƴere, yo Allah ɓeydan en ɗum. Kala heen ko woni goofi Allah, yo Allah yaafo en heen. Eɗen ñaagoro ɗum Allah, en ñaago Allah ko adii fof, yo Allah juutnan en nguurndam ceerno men. Yo ɓooye ardaade en, yo en ɓooye hippaade, o ɓooya hippaade men, ɓooyen rewde e makko. Barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E julɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Bisimilla mon onon fof fof. Eyi, enen, mataw golle ɗe nene puɗɗooma. Enen ko peññinten heen tan ko yettude Allah e taweede ɗee ɗoo geɗe e ɗo tolni hannde ɗo. Eyi, minen tawanooɓe gila e nde fuɗɗotoo nde haa yetti hannde o. So min njii hono nii, emin mbeltoroo heen no feewi, no feewi, haa wonaa seeɗa. Eyi, mi wonaa juutnotooɗo e haala he, kono ɓuri heen welde mi heen fof ko ɓesnguuji tokoosi tokoosi ngarde ƴettidde golle ɗe e juuɗe mawɓe ɓe. Eyi, so tawii aɗa waɗa huunde gila aan ka suka haa yetti e cagataagal ma, haa yetti a fuɗɗiima naatalde manngu, haa yii taaniraaɓe ma ene ngari e huunde he, a hankadi a foti yettude heen Allah kadi e anndude kadi faandaare ma woni ko e yettaade. Ko ɗum tan woni ko min mbaawi haalde heen, ko heddi ko kadi min totta mawɗo kasen. Allah jaaraama, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ko wiyde banndiraaɓe ɓe bisimilla maɓɓe e leegal ngal, bisimilla maɓɓe e leyɗe ɗe kala, balni bisimilla maɓɓe e wuro ngo. Ala kulli haalin, oɗo kikiiɗe ko kikiiɗe belɗo en. Holko kikiiɗe o weliri en? Ko dewal Allah, ko jaŋde wiya. Eɗen nganndi kala huunde ko e ganndal heɓoto. Kadi kala ko heɓi e ganndal, ɗum koko naftorte. Sabu so tawii neɗɗo o alaa ganndal, o heɓataa, o anndaa no rewrata Allah subhanahu wa ta'ala. Balni kadi ni, so mankiraama ganndal, ene manka e makko hay waawde anndude holno wondirta e yimɓe hono makko en. Ndeke noon huunde fof ko e ganndal ngal heɓoto. Ɗum noon janngooɓe ɓe, e jannginooɓe ɓe, e jannganteeɓe ɓe, fof ko ma tinno mballondira e muñal, ma tinno mballondira e kala ko fota wallondireede e jaŋde nde, mbele ganndal ngal ne heɓee. Holko ɓuri welde? Madina Gunaas ene anndiraa l'islam, ene anndiraa sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ene anndiraa laawol Tijaniya. So ɗum ɓennii, Madina Gunaas ene anndiraa Pulaar. Balni yehiino sahaa haa Pulaar o ɗeɓi waade no ɗaanoto ni. So en teskiima e ɗiiɗo duuɓi, Pulaar o artiri ko artirde haqqillaaji ɗi e diine o. Janngooɓe ɓe ko ɓe njannginta ko e Pulaar o ko watta ko janngetenoo e l'islam ko. Ndeke noon en nganndi Pulaar o artirii ɗo e Madina Gunaas doole, doole ɗe ngannduɗaa ko ɗen l'islam sohli e ɓesnguuji mumen. Ɗum noon janngooɓe ɓe yo Allah wallu ɓe no eɓe njanngira, rokka ɓe ganndal fahamu ngal ngannduɗaa eɓe naftoro. Jannginooɓe ɓe ne yo Allah rokku ɗumen no ina njannginira e muñal mumen, ko ma ɓe muña noon. Yo Allah rokku ɓe muñal e yaajeende nde ɓe mbaawa muñirde e muñande ko ayneteeɓe ɓe. Nde wonnoo gaynaako so heñiima tan ma won ɗi o jofnaani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Leegal ngal fof noon ne wiya on bisimilla. Miɗo salmina ɗum innde taw kadi ene wondi e mbaadi yettoode ɗo salminte e welto weyto ɗo, ko ɗo min ndicci koppi, min mberti juuɗe, min ñaagi on duwaw, kadi min neldu duwaw kala e sahaa. Caggal nde min njetti Allah e Nelaaɗo muɗum, min calmini jinnaaɓe meɗen jooɗiiɓe ɗo ɓe. Sanno ko sago, haadi ɓe kaali, en mbaawa townude sawtooji men e dow sawtooji maɓɓe, kono la budda ko ma haale hay so ndaɓɓo nafoowo. Ko wasiyaade tan banndiraaɓe ɓe, yo ɓe tinno no feewi e nder, yo ɓe tinno no feewi, wiyaa ko nafoore jaŋde. Jaŋde noon ene soomi e nder muɗum ko heewi. Nde wonnoo waɗde kanko Dia Daouda Saydou Samba Daouda, o waɗi yimre wiyeteende Nafoore Jaŋde. O wi, mbiimi ko hol nafoore jaŋde? Jaŋde ina mawnina, ina ɓamta. Jaŋde ina sinka, ina ŋarɗina. Jaŋde ina lollina, ina yoonna. Jaŋde ina weeɓna nguurndam neɗɗo o, sabu hakkille nanndi ko e reedu. So tawii hay huunde naataani mum, tan joomum hooƴete. Hoore ne, so tawii hay huunde naataani mum, joomum ɗankiɗat, ŋakkat. Ko jaŋde loowata kesum e ngaandi neɗɗo o, haa o watta yiyde ko heddiiɓe njiyata, sabu omo waawi ko ɓe mbaawaa, omo anndi ko ɓe nganndaa, omo woni ko ɓe ngonaani. Neɗɗo so o janngii, o dañat ko o nawi jeere, o daña ko o wosti. Ganndal ñaametaake, yaretaake, wostete. Ganndal ko maa woste, wonta ngalu, wonta laamu, wonta neema, ko ɗum ganndal nafata. Ndee ɗoo yimre arti ko hirjinde, mboɗo wasiyoo denndaangal ɗo janngoowo ɗemngal ngal. E paaɗen jooni koye mbunndi mbunndi reftooɓe, mboɗo wasiyoo ɓe yo ɓe tinno ko ɓe ndeftoo ko, ɓe mbaasa heñaade heen, ɓe njaara seesa, mbele ko ɓe ndeftotoo ko waawa naneede, waawa kadi faameede. Ɗum ko wasiyam e maɓɓe, yo ɓe tinno no feewi. Neɗɗo waawi ko waawi, waawi ko fof, yo yaaru heen seesa, nde wonnoo ko haaletee heen ko, ko faametee heen ko, ko ɗum woni ko yimɓe njooɗanii ɗo, ko faamaama yo yimɓe cohli, kala garɗo reftaade, yo yaaru seesa, waasa heñaade, reftoo ko reftotoo ko haa sella, yimɓe ɓe mbaawa heɗoraade noppi mumen, mbaawa nawtude ko selli. Wiyde tan, banndiraaɓe fof, min calminii, min njuuriima, min mbeltiima no feewi, machallah. Ene mbiya tan yo Allah hokku en tawtoreede ɗiiɗoo ñalawmaaji. Nde wonnoo ɗiiɗoo ñalawmaaji ko ñalawmaaji ɓeydaare, ko ñalawmaaji barkinɗi, ɗi Allah barkini. Ɗum noon en ñaagii Allah subhanahu wa taala, yo Allah heddu ɗiiɗoo ñalawmaaji e nder meɗen, ɓooyen tawtoreede ɗiiɗoo ñalawmaaji, enen e denndaangal ɓiɓɓe juulɓe kala. Allah juutna balɗe jinnaaɓe ɓe haa juuta, waɗde heen cellal, sabu barke Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alaihi wasallam. Ko musidɗo mon Siraaji Kan. Min calminii banndiraaɓe fof. Min mbeltiima kadi arde e oɗo te ñalawma hawrude e ɗeɗo te golle pattamlamiije. En njettii Allah dokkuɗo en hawrude ɗeɗo golle, maanaa yowgol, taw sabaabu o ko juulde taaske. Eɗen ñaagoo Allah ko janngaa ɗo ko yo Allah waɗ heen barke. E innde fedde Anndu Diine Ma, eɗen njetta hooreejo goomu jaŋde, musidɗo men Amadou Tidiane Kassé e denndaangal gollodiiɓe mum. Eɗen njetta wallitɓe nde ɗo jaŋde, woni Fondation Ceerno Wolle e gardugol Alaji Abou Ndiaye e wallidiiɓe mum, waawɓe duusde en haa keɓɗen ko en meeɗaani heɓde walla ko en ngoowaani heɓde e sifa jaŋde ɗemɗe ngenndiije ɗo e Madina Gounass, taw ko to maɓɓe ɗo fuɗɗi. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah rokku wune e jannginooɓe ɓe, kono kadi kamɓe waɗɓe heen jawdi ɓe nde Allah rokkata wune. En njuunnotaako ɗo, ko wasiya men tan feewde e janngooɓe ɓe haa e jannginooɓe ɓe, ne ɓeydotoɗen heen tinnaade. Sabu waɗɓe heen jawdi ɓe, walla waɗɓe heen miijooji ɓe, faandaare maɓɓe tan ko yo en ndañ heen wune, ndañen heen njeñcudi, woni résultat laaɓtuɗo. Eɗen njetta Allah noon fodde ko puɗɗen yiyde ko, so tawii ɗum ɗo jokki, ene waawi mbiyen ma en mbaaw heɓde, hay so en keɓaani 100 e 100, kono ma en keɓ kam ko ngannduɗaa en ngoowaani heɓde. En njettii ɓeen haralleeɓe jannginooɓe, waɗɓe faayidaagal e doole e katantaagal haa mbaawi rokkude ndiɗo te njeñcudi e nder ɗiɗo lebbi ɗiɗi. Wasiya meɗen tan ko kamɓe janngooɓe ɓe, ɓe mbaasa jaggirde ɗum caahaan, ɓe mbaasa jaggirde ɗum samakala walla yahde ustoyde temps, ɓe ngannda ko golle mawɗe naatana, kadi ko janngetee ko, ko diine Allah subhanahu wa taala, ko huunde nde ngannduɗaa gooto e men fof ene foti anndude ɗum, ene foti waawde ɗum. Naam, waawde huñaade nde, waawde runngaade nde, waawde reende nde, fof ko huunde waɗnde faayiida, kono waawde faamde maanaaji ɗi e masalaaji ɗi, tawa kala heen ngel heɓti ma, aɗa waawi safrande hoore ma, ɗum cikkata ɓuri himmude. Njanngen, kuñoɗen ɗum, ndeenen ɗum e koye men, kono kadi paamen masala heen fof holko waɗata, hol heen ko ñaawata, e hol heen ko firtata, tawa heen kala heen keɓtingel ma, alaa kaɗa naamndoyo goɗɗo, a ñaawanat ɗum e hoore ma, walla so tawii bannde naamndii ma, aɗa waawi faamande ɗum hoore ma, paccirana ɗum, ko ɗum woni faayiida jaŋde nde. Tawa tan wonaa njanngiren ɗum huñaade, waawde reftude heen, tererere tawa ene regii, ene nanni, kono tawa so a ruttaama e nder heen naamnditeede hol masala mo njannguɗaa, holko firti, holko yahata, tawa aɗa teppo, ɗum ne kadi e karallaagal jannginooɓe ɓe eɗen njogii jikke moƴƴo to Allah. So tawii enen janngooɓe ɓe en pellitii rokku ɗum haqqe mum, kamɓe maɓe ndokku on haqqe mon. Ɗum noon ko wasiya tan, yen ɓeydo tinnaade e ñaagaade Allah, ñaagaade kadi goomu jaŋde ardiiɓe, musidɗo men Amadou Tidiane Kassé, duɗe 10 nde wontata 20, wonta 30, tawa huunde nde fof, ɗo tolniɗaa fof aɗa waawi janngude. Nde njaltuɗaa galle ma fof aɗa waawi janngude. Nde njaltuɗaa leegal ma fof aɗa waawi janngude. Mbele jaŋde duumoo, saroo e nder wuro he, ɗum woni faaro men enen fof. Anndinde en ko woni caggal wuro ngo ko ñemtinta ko enen. Ko enen ɓe njii, ɓe njooɗaa haa ɓe mbatti ñemtinde en. Ɗum noon, yo ɓe ɓooy tan ñemtinde en, tawa wonaa eɓe ñemtina, eɓe keɓto en. So sago men, e kala hitaande, e kala sahaa, e kala fannu Nde wonnoo Madina Gunaas, Allah waɗi ɗum ko wuro ñemtinteengo e kala fannu, taw so ɓe ngarii ɓe ñemtina ɗen, nde Allah waɗanta en ɗum. En njettii denndaangal jannginooɓe, en njettii denndaangal janngooɓe, en njettii denndaangal jaayndiyankooɓe arɓe ɗe. En mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E bawɗo jiɗo waɗ, kono kadi baɗoowo laato, luɓorɗen kisal, jam e cellal. En njettii Joomiraaɗo joom baɗe bawɗe, Geno tagɗo leydi duule e weeyo, kaaƴe e kammuuji, weyni weeyo e mbertiindi. Tagɗo koode e koyle, kolongal e korɓaale, wurni gerle ceeɗu e nder saŋre, ɗum mumunteeje Allah nguure e yurmeende. En njettii Geno tagguɗo fajiri fuɗni naange yoorni kaaƴe feri maaje. En njettii Allah e denndaangal jettooɗe, no mbiyata ni, jettuɗo Allah haa yetti Allah to yettata Allah to yettan en toon Allah, woni en njettii Allah, jettuɗo Allah haa yetti Allah to yettata Allah to yettani en toon Allah. Walla ñaaggoɗen Joomiraaɗo joom baɗe bawɗe to yettata hoore makko yettoode, ten mbaawa yettaade, yettude mo to nde o yettanta en toon hoore makko, yettoode nde o yettunoo hoore makko gila ko yettaaki, yettaaki yettude mo to. En ndenndi, njettii mo e denndaangal jettooɗe, en njuuli e annabi makko, Bojjo Aminata e Abdullahi, kodda annabaaɓe, kodda ɓurnaaɗo winndere. En njettii neene baaba, saabiiɓe peeñgol men, caggal mumen en njettii kadi seernaaɓe men, halifaaɓe men, anndinɓe en diina mum, coko pulaagu e kuuɓal, funnaange e hirnaange, rewo e worgo, sahel ɓaleeri. En ndewni calminaali ɗi e hooreeɓe golle ɗe, Amadou Tidiane Kassé en e sehil men, giɗo men, Ceerno Amadou Bayly Sy, lamɗam leñol. Gooto e hatanteeɓe leñol waddaaɓe e golle mari balle, wiiɓe so nguurndam aldaa e golle ko maayde lelo ɓuri ɗum. En mbiyi yo Allah juutnu nguurndam wondude e cellal. En njuuriima ceerno men, kono kadi ballidiiɗo men, Ceerno Mamoudou Jalal Dine, e banndiraaɓe leñol ngol fof. Mataw jonnde nde juuti kadi, eɗen nganndi ko rewɓe ngondaa ɗo e golle ɗe kadi no mbayata ni, eɗen njiiɗa ɓe ngaccite gila law. Ɗum waɗi, en calminii tan banndiraaɓe ɓe fof, en mbaawata waɗde yeewtere. Ngarten tan koye konngol Pulaar gootol wi, tawde ko juulde. Ɓe mbi, haaliyankooɓe mbi, yo Allah suur en ko duwaaw, kono seɗen kolta ñooten jottiiɗi. Allah jaaraama, on njaaraama. Ay, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nulaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, en njetti ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, kono en njetti kadi seerɓe meɗen ɓe ngannduɗaa ɓe kamɓe ngardi en to bannge diine l'islam. En njetti denndaangal hannde ɓeeɗo sagataaɓe worɓe, taw kadi ko semmbulimɓe hatanteeɓe leñol ngol, ngari ɗo hannde ngam rentude e ɗeeɗo duɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma rentinde ɗumen ngam yowde ko wiyetee ko yowre. Wadde en njettiiɓe kamɓe denndaangal goomu jaŋde e kuuɓal, denndaangal jannginooɓe fof e kuuɓal, kamɓe kala ɓe njettaama. Ko noon ne njettirten ɓe ngannduɗaa ɓe ko ardiiɓe golle ɓe, woni mo ngannduɗaa ko Ceerno Amadou Tidiane Kassé, gardiiɗo goomu jaŋde ɗo e nder wuro men Madina Gounass. Ko noon ne njettirten o mo ngannduɗaa kañum woni Sada Amadou Bayly Sy, gardiiɗo toon to Ɓunndu haa to Lowre, haa toon to Fuuta e Kumbaaru, kanko ardii ɗeɗon duɗe, kanko ne Allah jaaraama, o jaaraama. En njettii ɓeen mawɓe ɓe ngannduɗaa ɓe kadi eɗen njooɗdi mumen e nder ndeeɗo jonnde, taw kadi ko ɗo e nder leegal meɗen hono Neere, kamɓe kadi ɓe njaaraama no feewi, ɓe njaafoo en sababu nde gila waktu o dotta haa ɗo ɗo njaaraten eɓe njooɗii, eɓe keɗii en, eɓe kettii en no haanirta ni en, ɓe njaaraama, yo Allah sellin doole kadi eɗen nduwanoo ɓe, yo Allah juutnu nguurndam, ɓeydana ɓe cellal. Ko noon njettirten denndaangal ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ko jannginooɓe wonɓe e nder goomu jaŋde, so tawii en limtii njuumen, mbiyen ɓe kamɓe kala ɓe njettaama e kuuɓal. Kono noon kadi min njetta onon ɓe ngannduɗaa ɓe hannde o, haralde ummiinde ngam momtude humambinnaagal e nder wuro men Madina Gounass haa e ko taari ɗum. Ɗeen duɗe dentuɗe ɗo henna, hay sinno tawii en mbaawaa wiyde duɗe ɗe ko nanngam walla nanngam, so tawii en limii njuumen. Wadde mbiyen kamɓe fof e kuuɓal ɓe ngarii e ɓeen ɗo. Onon noon janngooɓe ɓe, emin mbiya on yo on tinno, ko wasiya amen faade e mooɗon. Sababu nde wiyaama ganndal ko famɗa suura, heewa lammina. Wadde hannde o, so tawii en ngarii ɗo, en kollirii huunde seeɗa e nder ganndal, wadde mbiyen ko heewi ko faayiida o nana yeeso meɗen, ɗum noon ganndal heppantaake, haaɓantaake, te heñantaake. Min mbiya on tan ko ɓeydude tinnaade, ɓeydude semmbude. Sabu so tawii wiyaama hannde humambinnaagal wonnoo ko neɗɗo, tawata ko hocci bagage makko, o renndini sac makko, kono mona dari dow goudron ngam yaltude wuro ngo walla ni yaltude commune o. Ɗum noon ko Allah e Nulaaɗo muɗum e dowuuji seerenɓe meɗen, kono kadi e darnde ɓe no ɓe ngannduɗaa ɓe hannde sagataaɓe dariiɓe ene njanngina, ene ndiwa humambinnaagal e nder nokku o, ɓe njaaraama no feewi. Kono noon ne kadi e njettirten ɓe ngannduɗaa ɓe kadi ko hatanteeɓe, taw ko joom ngaluuji en, ittuɓe ngaluuji men mbaɗi heen, mbela joo jaŋde men nde ene yaara yeeso. Ko wayno mo ngannduɗaa hoore ma mawɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye, mo ngannduɗaa waɗi heen faayidaagal, Haa hannde o, jaŋde nde kadi fuɗɗitiima, no yaaruno adana ni kadi ene waawi kadi Allah e wonde moƴƴo ma ɓuro ɗoon. Ko noon ne kay mo ngannduɗaa kadi o rewni ɗum koye juuɗe mo ngannduɗaa ko directeur général El Hadji Abou Ndiaye, mo ngannduɗaa kañum ne koye darnde muɗum gila hanki wonno haa hannde. Wadde so tawi ɗum tawti ɗum heen, mbiyen ɗum bettaani en, wadde mbiyen yo jam yaaru yeeso. Kono noon njettirten denndaangal helifaaɓe meɗen, e ko wayno ceerno men, ceerno Mahamoudou Jalalu Dine Ba. Hay sinno tawi ne woni o tawaaka ɗo e jonnde nde, kono en tawniimo ɗo hannde, sababu nde, kanko ne, ko kanko ardii e denndaangal woni ko wiyetee ko to bannge ganndal, haa teŋti noon e ɗee ɗoo defte ɗe ngannduɗaa ɗe o fuli ɗum, o facciri ɗum to bannge e hono Pulaar, ko wayno deftere Ar-Risala, ko wayno Anndu Diine Ma, e defte goɗɗe, goɗɗe, goɗɗe e ko nanndi heen. Wadde mbiyen no ceerno wiino ni, emo jogii ko janngetee, kadi omo jogii janngooɓe. Wadde sikke alaa, mbiyen tan ko enen ko ɓeyduɗen semmbude, ɓeyduɗen tinnaade e ko ngonɗen koye dow mum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko haaletee ko ne heewi, kono noon haalooɓe kadi ne keewi. Allah jaaraama, on njaaraama, min njooɗo haa laawol gonngol so hoore weleede Allah. Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calminii banndiraaɓe ɓe fof e kuuɓal. Min njuuriima ɓe, min ñaagiima ɓe duwaaw, min neldi ɓe kadi duwaaw. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin, ko yettere Allah. Eyi, ko haa ɗo ko ene yona no feewi, kono noon, ma naaten heen seeɗa e yiɗde kadi addude enen e jubbannde men ko faati e duddol men toon to Saatu. Wooda kadi ko njewtanɗen heen e banndiraaɓe ɓe seeɗa. Ko adii fof, min ngartanmi tan e alhaali jaŋde Pulaar, walla ni jaŋde kala waawnde wonde. So tawii woni aɗa waɗa huunde, aɗa golla huunde, ƴeew alɗinɗi ɗum, ƴeewa kadi naftinde ɗum. E jaŋde ma naftine. Heewi e to meɗen, joomum jannga kala ko waawi wonde, so ko jaŋde Pulaar, so ko jaŋde Alquraana, so ko jaŋde français, jaŋde waawi wonde fof, walla so ko jaŋde meccal, joomum jannga haa annda tan, joƴƴina ɗoon. Wona e dartude bannge goɗɗe. Ene moƴƴi noon ko joomum en njanngata ko. So tawii enen ɗo hannde njanngeten ko Pulaar, e nder Pulaar mo njanngeten o, ene moƴƴi cakkanen ɗum peeje. Taw hay sinno ko keesuuji mbatten, taw kala yontere fof eɗen ndaɗɗa huunde seeɗa seeɗa. So tawii en njanngii haa en keɓii ganndal ngal, taw kadi eɗen njogoo kadi njeñcudi ndi ngannduɗaa eɗen mbaawa naftinde ganndal ngal, taw eɗen ngolloro ɗum, eɗen nafta heen, eɗen njiya heen koye meɗen. Sabu heewi wiyaama, so a wii ko njanngataa tan, mbiya, yimɓe mbii ko, so a wii Pulaar tan, yimɓe mbiya, "E Pulaar, holko nafata?" Pulaar holko nafata noon, firti ko ene janngee, kono so joomum janngii haa anndi tan, alaa ɗo fawi, alaa ɗo fawi. Eyi, alaa ɗo fawi, woodi tan ko accude, yaha laawol muɗum, yaha rutto e geɗe goɗɗe. E ngal ɗoon jaɓɓal noon, eɗen poti hankadi immaade e ngal ɗoon jaɓɓal. Ƴeewanen ɗum feere, Pulaar o, so tawii o janngaama haa o anndaama, o waawaama, taw janngooɓe ɓe ene njiya heen koye mum, ɗum ɓeydo ɓamtude Pulaar o. Janngo e jam, so tawii a wiyaama holɗum njanngataa, so a wii Pulaar, joomum o waawa yonnude e ko njanngataa ko. E banndiraaɓe ɓe njaafo no feewi, ɗum tan njiɗno waseede seeɗa. So ɗum ɓennii kadi, mi waɗani heen yimre seeɗa, yimre Ceerno Jalal Diine Ba, nde o waɗi e kala sahaa. Min ko mi perɗo, te perɗo mo wona penɗo. Mo ustimi ko mi pelɗo, min mi jaccaani. Ko min woni daayɗo, addi mi ko mi paayɗo. Mi anndi ko mi maayɗo, so tawde mi tuubaani. Min koɗi koye ladde, min ngannda baadde, ko ɗo de saɗi daadde, to humpito weeɓaani. Min ngannda sunna, ko farla mbiɗa dunna, ndekete yo mbiɗa sunna, hooram mi tintaani. Mbiyata e ɗo enɗam, mbiyati kana banndam, mbiya laaɓi nenam, hay nimse mi meeɗaani. Elle ko mi ngaari, meccundi haa haari, andi haw moni ndaari, a canɗo hiisaani. Ko ni de min mbaano, ko ɓolduɓe min njaano, ko ɗo de min paano, to jeytuɗo jumaani. Oɗon juulde e dental, oɗon nawde e ɓamdal, oɗon kaalde e ganndal ɗo majjuɗo wemaani. To cukalon ene njannga, to samtarɓe ene njonnga, to bonnooɓe ene njennga, e anngude cuusaani. To yimɓe fof ngari denndi, to goonga dari fonndi, a yiita en punndi, ɗo nuunɗuɗo tampaani. Ɗo galle howa fecca, ɗo jillondiral ɗacca, ɗo ñaayde hurum bacca, ɗo diine mo tunwaani. Ɗo worɓe fof ndañi cuuri, ɗo rewɓe cuuri muuri, mo njiiɗa ene wuuri, ko bemɗo mo femaani. Madina Gunaas ngannden ko ngonɗen e mum njanngen, e laabi ɓural njaggen ɗo ceerno mo fumtaani. Yo en njeɗo ngo fergo to Allah wata en peggo, ko ina yaltina hoggo yiɗaaɓe ɓe mbaylaani. Amin, amin, ya rabbal alamin. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi salminii mon, moni kala innde mum e yettoode mum. Mi ɗaɓɓu yaafuya tuma nde yettumi konngol e geece mon, wonnoo nde seernaaɓe ɓolɓe ngoni ɗo. Ko wasiyaade enen janngooɓe tan yo ɓeydu tinnaade no moƴƴi. Mballondiren e koye men, ɗooftoɗen seernaaɓe jannginooɓe men ɓe, mbele ma en dañ ko dañetee heen ko. Tinnoɗen e needi he no feewi. Sabu mbii needi soodataake kono so wondaama ina sooda kala huunde. Ne heɗito haala e to golle, Allah newnan ma kala ko njiɗɗa. Wadde nde holli men needi woni fof, so en tinniima ma en dañ ko foti dañeede heen ko. Ko almudel mon Alhuseyni Moussa Ba, Duɗal Caafal e ballal Ceerno Siraaji Li. Mi yiɗno reftanaade men ɗo Lislaam, diina Lislaam, doosɗe Lislaam, Lislaam, diina Lislaam, doosɗe Lislaam, Lislaam ko ɗooftaade terɗe e to konngol e to golle. Doosɗe mum ko joyi. Goo, seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah tan gooto, e wonde Muhammadu ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko. Ɗiɗi, toppitaade juulde. Tati, hoorde lewru koorka. Nayi, tottude askal. Joyi, hajjoyde suudu Kaaba wonande kattanɗo. Tesko adii fof waɗɗaade e neɗɗo nde o hellifaa, ko anndude Allah e nelaaɗo mum. Allah noon anndirtee ko e sifaaji walla maale ɗe o waɗi ɗe. Rewi heen ko anndude no o moƴƴinirta farillaaji ɗi Allah fawi e dow makko ɗi, woni juulde, koorka, asakal, hajju e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ina waɗɗii e kala kellifaaɗo, anndude ɗum e gollude ɗum. Sarɗi so mo wondi e hakkille, maale kellifuya ko waɗtude maniyaade e fuɗde leeɓi wofnde malla mbiyen leeɓi les wuddu, e heɓde duuɓi 18 walla waɗtude fiilaade maa ƴettude reedu. Ɗee geɗe kala hengel joomum dañi hellifaama. Wassalaamu, on njaaraama. Eey, ko noon tigi. Ko adii fof ko en njetti Allah mo alaa to alaa, alaa ko alaa, ko alaa, alaa ko alaa, ko alaa to alaa, alaa ko kanko timmi, timmi fof ko kanko jiimi. Alaa ko woɗɗi wirni mbo, alaa ko famɗi suuɗi mbo. En njetti mbo e denndaangal ngal tan jettoode. En njetti Geno saginke, saginke baɗoowo sago mum, mo sagooji fof ngone e sago mum, saginke baɗoowo sago mum e dow tago mum, mo sagooji tagooje fof ngone e sago mum. So tagoore waɗi sago mum, koye muuyaande saginke Geno tagɗo ɗum. Saginke mo saɗaaka, saɗɗaaka, alaa ko saɗi ɗum. Saginke timmuɗo tagɗo tago, tagi tago, tagani tago, tago, tagi, tagi, timmini tago, tagi aade, rokki ɗum hakkille ɗemngal ko mardi tago. Tagi tago, tagani tago, tago, tagi tago e nder tago, tagi tago, daknani tago, tago, tagi tago, tagooje nguure e tagooje e yamiroore saginke Geno tagɗo tago. Wadde en njetti mbo e denndaangal tan jettooɗe. En njetti mbo e denndaangal tan jettooɗe. Eɗen ngara e nde yimre nde wiyata mi yetti Allah. O wi mi yetti Allah mo alaa ko alaa, mi juule e nelaaɗo mbo hono mum alaa. E Ceerno Tijjaane mo julɓe mbela, ba nguurndam ma nafti julɓe e binnde kala. Fulɓe mala njetti Allah, en dañi ballo Allah, e jalaali diine laana malal, nguurndam ma ko ɓural, ka ngata maare malal. A naftini cellal o keɓal, diine e pulaar waɗi taabal, nde dunuuli majjere lewa, sunna sigga seɗa, diine sinka suɗa, Qur'aana jannga fira, pulaar toŋta towa, ɓamtaare maggal duwa. Tuufeere mawnde fawa, gannde njannga pira, pulaar laaɓɗo waɗa, ceerno mawɗo heɗa, pittaali tama kama, belaaɗe goofi kaɗa, jamirooje Allah neha, lillo ngara njiya, pera ngara koɗa, feranɓe diine Allah, e yurmeende Allah ballo, ñande darnga dari janngo, on njiyat jaati Allah, ngal ɓulal ko enen njeɗa, kooni ko enen mala, mi toriima Allah ballo, yen nguure diine Allah, yo yurmo ñalngu darnga, yo yaafu goofi Allah, sabu ɓural ɓurɗo binnde, yimde e Ceerno Abou Mamadou Ba, Jaɓɓal Pulaar, e sawtu Alassane Samba Sow mbo Duwal Gaynako e Balla Jibba. On njaaraama. Jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Jalali. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Jalali. Diine, hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Jalali. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, Ceerno Jalali diine ba, julɓe fof ne njettuma, sabi ɗum ko darnde ma, Ceerno Amadu. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, gandal Allah rokkuma, jankinaare feccuma, yiɗde julɓe ñiireɗa, Ceerno Jalali. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, aɗa ɗofti Ceerno ma, ko Lislaam woni haaju ma, ɗemngal maaɗa ɓamtuɗa, hay gooto majjaani. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, aɗa ɗofti Ceerno ma, ko Lislaam woni haaju ma, ɗemngal maaɗa ɓamtuɗa, hay gooto majjaani. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, ƴeewo anndu diine ma, ɗum ko yeru e golle ma, ƴeewo anndu diine ma, e golle ma, ƴeewo anndu diine ma, Ceerno Jalali diine, ƴeewo anndu diine ma, ɗum ko yeru e golle ma, ƴeewo anndu diine ma, ɗum ko yeru e golle ma, fulɓe kala ɓe njettuma, Ceerno Jalali. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, mbeɗe ñaago Rabbana, ɓe feccata mi e jeeje ma, yettinooɓe bonde ma, hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, mbeɗe ñaago Rabbana, ɓe feccata mi e yimɓe ma, cellal o rokkuma, billahi Seydina. Jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, yimmi ɗum ko almuudo ma, Saada Baylo Alira. Yimmi ɗum ko almuudo ma, Saada Baylo Alira. Ceerno men yimmi ɗum ko almuudo ma, Saada Baylo Alira. Laatiiɗo yiɗo ma, haa yeeso Rahmaani. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, hayyo malal teynude, jom Ceerno Jalali diine, hayyo malal teynude, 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 Ceerno Jalali diine, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Ceerno Jalali diine, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Jalali. Hayyo malal teynude, jam ko yaari jaabode, jom himme, jom pellital ko Mahmuudu Jalali. Sukaaɓe Madinaaɓe, yonti dental men liggaade. men.